Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hande kuyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon ɓuura saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande oɗo subaka hande ne wawi wiyede yette jayndeli fo garti hen hande waɗi duuɓi nogas ko batole Joola tan naati walla mbiyan tan yuwi kanɗon laana noon hande ne mawnine nder leydi meɗen Sénégal kono noon koye tan tristesse e ko ganduɗa kañum woni ɓerde kicciɗɗe ko ɗon tigui waɗi mawninirte kono kadi gotka haalama e nder journaux ji woni konngudi Mimi Touré ɗum ɗon nane nder jayndel ɗi saabu wi o holli caggal laamu kono noon passe makko o ummata ko hen ko joni joni wonata so Allah lamɗo jaami noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditirten roɓɓindu jayndeli meɗen ko jayde Guendirel Soleil jayde Guendirel Soleil noon ari tan wiide koye ɓerde musde tigui ɗum kay mawninte saabu dañi duuɓi nogas ndene joni ko batole Joola yuwi kaɗo laana noon guila nden ha joni wonko ganduɗa ete laamu waɗi ɗum faadude victime aji mana ɓe ganduɗa kamɓe goni jeeyanoɓe hen eɓe koreji mumen jeeyano e oɗo musiba dañoɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu mbi yete ko wayno yete daranade ɓe e waɗandeɓe wone gueɗe ɗum jayde Le Soleil ari garene jayde Besbi le jour noon ari tan ha joni e kay kaɗo laana wiyete ke batole Joola noon e yugol muɗum hande waɗi duuɓi nogas ɗum ɗon noon ene wawi wiyede tan nden ɗon hitande ko maître Abdoulaye Wade wonno ɗo kanko maître Abdoulaye Wade noon nde ɗum ɓenni o wi tan ko goto foof yo daro ƴetta ko ganduɗa ko kañum fayi e banggue tan responsabilité ji muɗum saabu ina anda koko feccano tigui oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Samsidine Aydara kanko noon wi tan ko ɓe jogorno jolde koye bateau oɗon ɗum konngudi mabɓe nane nder jayde nde ɗo jayde Besbi le jour ha joni ɓe garti tan e batole Joola e wiide ɓe ɗiɗen noon nde oɗo jeeya dañe nder leydi meɗen hewɓe e walla mbiyen daranoma gam wiyede tan ko wayno surcharge e ko way noon ma woppite kono noon ƴewtidama ko way noon nane nder leydi ndi duumi ha joni garene jayde quotidien le quotidien ɓe garti e naufrage oɗon woni bateau juuɗo ɗum noon ɓe mbi hewɓe cuuti hen konngudi mumen tawi tagal nde dañi duuɓi nogas ɓe mbi kay goɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha e kabaruji muɗum waɗama e nder jaydi ndi woni Soro Diop kanko wasi fittadu makko koye accident tigui ɗum noon dendagal saktoɓe kabaruji fo ina nelde duwaw ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ina nelde duwaw Piindi TV ina nelda duwaw oɗo mo ganduɗa kanko woni Alassane Samba Diop woni confrère meɗen e dandam rewede dande kawa Abou Diop ɗo e Piindi TV amin nelda ɓe duwaw amin nelda dendagal koreji dendagal ɓiɗɓe dendagal miñiraɓe mawniraɓe waniraɓe rewɓe fo ina nelde duwaw e ndeɗo ɗum ko ganduɗa kañum woni ŋakkere tigui walla mbiyen sunnare ƴande dow meɗen enen foof oɗo Soro Diop basɗo fittadu muɗum wonno daraniɗo ko ganduɗa kañum woni banggal journalisme daranino ɗum e banggal teddugal muɗum kono kadi tottude ɗum gandal ganduɗa ete ana namdino ɗum kanko oɗo biyeteɗo Soro Diop yo Allah yurmo yafomo hettiyankoɓe noon tigui jokkirten e ko faye banggal naufrage oɗo ha joni tan goɗɗum ko ganduɗa kay ne wawi wiyede ko naufrage walla ɗi laana yuka woni konngudi Mimi Touré garene jayde Les Échos kañum arti tan wiide nguel ɗo cukalel kay dañguel duuɓi jeegom tan kanko ko ceerno makko fiimo waɗimo torturé ha gayni uddimo e suudu nguel ɗo cukalel noon ɓe mbi ko ɗi konngudi suuti e yesso police saabu o wi ko kanko kay yette o fiyeteno kono kadi so wirtima fiyede nde amo soketeno gam tan beele o wawa
nannude ɓurana e nder hakkille makko waɗa ɗum mémorisé kono omo jogui caɗele te ɗum ɗon haɗani amo fiye ñande foof ɓe mbi kay duuɓi nogas ko tan lanaka ɗo yuwi ha joni noon mettene hedde nder ɓerde yimɓe ɓe ɗum woni ko tan jayde nde arti eɓe woɗɓe adduɓe témoignage uji mumen ko gurno e oɗon saaha saabu ina anda saaha foof so oɗo kay anniversaire ari ko noon tigui mawninirte nder leydi meɗen garane jayde enquête ari tan koye konngudi Mimi Touré ɓe mbi Mimi Touré kay ɗo joni holliti hoore muɗum saabu wi ko holli caggal landa mo APR kono noon troisiéme mandat mo gardiɗo leydi ndi o wi ko ñett saabu ko way noon wawa dañde kanko gardiɗo leydi ndi wona ɗum o haalduno e yimɓe ɓe o wiyanoma watta troisiéme mandat te kanko troisiéme mandat oɗon amo jeeya e salotoɓe ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gaɗene jayde Sud Quotidien nen wi tan Macky kañum holliti Mimi Touré holliti hoore muɗum ɗum woni konngudi baɗaɗe Sud Quotidien saabu tan kanko kay o darima yete ngam wiide o holli caggal Benno Bokk Yakar saabu o yiyani nafoore muɗum te kadi ko fadanno o yiyani ɗum te to assemblée nationale to noon o haɓɓitta hay lawol gotol lefol haɓɓanagol kanko ma won mo ganduɗa yete toon to assemblée to o heddoto o wona e tan candidat non inscrit ɗum woni konngudi makko garani jayde l'observateur ɓe mbi tête de liste wi gonnoɗo tête de liste mo Benno Bokk Yakar kay holli caggal Benno Bokk Yakar oɗon woni Aminata Touré Mimi kanko noon hanki huccittuno e sattoɓe kabaruji ɓe goɗɗo mo kabaruji muɗum gone nder jayde l'observateur woni Kalifone Sall saabu ni anda tan kanko noon ko tumaɗo yande cukalel dewel o fi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete ɓe mbi lawol heddota ko hen caggal saabu oɗo Kalifone Sall ko waɗi cukalel dewel ngel biyetegel Adja Thiaré Diaw maɓe jaa e lawol ha koɓe dañi foof ɓe ƴefta ha joni tan keddotoɗen e nder jayde l'observateur ha joni gardiɗo leydi ndi wi kañum kay haare muɗum oɗo saaha ko wadde feere ha cogguli ɗi usto ɗum noon garene jayde li quotidien noon ari tan koye konngudi Mimi Touré wiide Aminata Touré kay ɗo joni nana tottira carte uji goɗɗi ɓe mbi noon rewɓe ɓe ganda ko kamɓe goni e Benno ɓe darima woni hen dariɓe gam nangande koyngal Mimi Touré ha joni tan ɓe mbi Abdoulaye Badde e parti muɗum kay rewɓe parti makko darima tan gam ɓeydide darde mumen e wiidemo tan yo ummo e Benno Bokk Yakar saabu yete darde makko toon kamɓe ɓe jiyani ɗum wadde noon ɓe goppata hay lawol gotol leader moɓe ena famɗine garene jayde stade coftal ɓalli uddoto damal e oɗo subaka garene baroɗe meɗen waɗannoɓe match walla tan fettannoɓe ɗum noon ko ñande aljuma ñande samedi nde wonno ɗum noon ko kamɓe tan pi moɓe équipe moɓe kawrannowo ɗum noon dariɗo kañum wi tan ɗo joni lawol ɓe gonigol ne moƴƴi woni entraîneur moɓɓe Aliou Cissé suuti konngudi muɗum goɗɗo kadi cuutude konngudi muɗum kay e nder jayde stade ha joni tan kañum woni waɓeno sukaɓe wonɓe hen ɓe Sadio Mané e waɓe noon kamɓe fof noon ɓe darima gam wiide confiance nane mabɓe te ɗum ɗon kay kamɓe aɓe gandi laaɓi ɗi ɓe ndewata gam so ɓe jeehi ɓe mbawa dañde ko ɓe jiiɗi ko hettiyankoɓe yiɓenkoɓe yaw Piindi TV ko noon ndeweten uddi tan hello wongo saabu jayde stade coftal balli uddi ko ɓurno tengtude jaydeli ɗi noon tigui hettiyankoɓe yiɓenkoɓe hello wongo en garat tan e gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hande kañum jayndeli ɗi ɓuuri finirde go woni ko faye banggal batol Joola saabu ne anda nde yuwe joni dañi duuɓi nogas woni noon ko muusi e ɓerde sénégalais ji te ha joni kiɗon muuseki nani heddi ɗo e nder leydi meɗen nani hedde ɓerde ɗe nani hedde koye ɗe saabu hande duuɓi nogas cukalel jibinanogel hen fo hande dañi duuɓi nogas
nogas timmi resede tay ko debbo kono kadi kala mo ganduɗa yete hande wonino mo jignaɗo mum wasi hen fittado muɗum walla mo sukaɓe mum wasi hen fittano muɗum kala nde oɗo ñalawma ari ɓerdoto ko hesdude ɓernde muɗum saabu ko accident musɗo ko ganduɗa sunnare musde yannode e dow Sénégal te ha joni mette ɗe ine kedde nder ɓerɗe ɗe ko wayno noon nde dañoɗo wiyanoma yo ruttita caggal ko faye banggal yiyete ko faye yimɓeɓe ɓittodirre autoji ɗi ƴettude ko ɓuuri ko auto o foti dañde ko e ko way noon surcharge wiyanomama haaɗe e nder leydi ndi kono noon ƴewtidanoma juutani saabu nde yimɓe jejjiti seeɗa tan jeehi hen lebbi ɗiɗi lebbi tati tan après yimɓe ko ruttitiɓe e ko gonno ko woni autoji ruttade wadde surcharge autoji kewa tef e ko way noon te ha joni ene jokki addude jeeyaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal banggue goɗɗo o woni ko faye Aminata Touré Mimi Touré kanko ko huccide saktoɓe kabaruji gam holliddeɓe tan o holli caggal Benno Bokk Yakar ay ɗo haade journaux ji gasane o biyeteɗo Abdoulaye Baldé kankone rewɓe wonduɓe makko kamɓene nana mbiyamo yo hollu caggal Benno Bokk Yakar ɗum ɗon fof noon addi ɗum ko bone poste uji ɗi ganduɗa yete hande yiyama gouvernement kesowo darnama kala mo neɗɗo muɗum nannaka hen daro woda ko holli kala mo ganduɗa yete nannaka hen kañumne daro wiya mbeɗe fonno wonde nder ko woni fof noon e aduna wodat adiɓe tan woda rewɓe caggal saabu limore fof ko goho fuɗɗoto ɗiɗi rewa hen tati nayyi joyyi ha ɗo foti hadde so neɗɗo fof wi mami jeeya walla mami naatay ɗum ɗo walla mami wona hen hande so tawi arsugue ma ala hen wonata te kadi so tawi neɗɗo aduna ka jeeyaka foof a daroto mbiya ɗum ɗo moƴƴani hay so tawi ko hen ñamannoɗa hande bool fawe gona e lahal ngal aɗa ñama ha junggo ma nanggue ficce mbiya ko woni hen ko welani walla ko woni hen ko moƴƴani te ko hen gonnoɗa ɗum ɗon hande foti gasde e nder leydi ndi yimɓeɓe ko kollitta sukaɓeɓe wona habitude wona ko ganduɗa ete ko attitude uji moƴƴi walla koɓe jangguinta sukaɓeɓe wona e lawol moƴƴol saabu neɗɗo sa woni hunde a natti hen yiide hoorema woppu e woppu ɗum gona e goɗɗum kono hande so ƴewtinama mbaɗono Mimi Touré hande nde o ittano e poste makko premier ministre ko wayni hayso tawi wona darde nde o darino hande nde ko wayni o darino omo haala hande mbaɗono Mimi Touré so tawi tottaka wonde présidente mo assemblée nationale walla nannaka e gouvernement saabima o dari o wi ko haalduno e gardiɗo leydi waɗani ɗum wadde o hollanmo caggal o arat o yaada e population o wadde kanko o holliti ko o yaadano e population o ɗum woni konngu ɗi ganduɗa ko haali ko ko ɗum holliti ɗum ko goho ɗiɗi woniyete wonnomo hen walla tagnomo nanggude hen ko hebde poste oɗon poste o heɓani ɗum o holla gardiɗo leydi ndi caggal hayso holli caggal yo jooɗo o wona e gueɗe hoore makko kono wona yaltude e ñingde wiide gardiɗo leydi ndi dañata troisiéme mandat hecci hanke tan o darino omo haala konnguɗi ɗi ganduɗa yete ko konnguɗi pewɗi ko e hollidde ligguey gardiɗo leydi ndi ne foti wonde ɗo ɗum ɗon dañani taw hay lebbi ɗiɗi saabu koye élection ji législative ɗi saabu kanko wonno tête de liste ala fo latimo momani gardiɗo leydi ndi kono hande wasdemo tottede poste walla wasdemo waɗede présidente assemblée nationale o fotani darade o suuta ɗiɗo konnguɗi ɗi o suuti walla darde nde o dari addata tan ko yimɓeɓe ɓurde holludemo caggal kono yimɓeɓe ɓurde andude ko holi yimɓe gonduɗen holi genre de personne ɗi ganduɗa ete ko kañum woni hande ati ɗumɗoji henne jikkuji ɓe kollitta sukaɓe walla jikkuji gonɗe e mabɓe ɗi saboyete yooɗani sa woni hunde mbiya ina moƴƴi ko kañum woni ko ganduɗa kañum woni ɓuural eko ɓuuri
mbi a tottaka pos woɗɓe totte mbiya ko gonnoɗa ko moƴƴani te gardiɗo leydi fotani haalde haala 3e mandat te 3e mandat guila ɓami haalede ha joni ɓooyi hande gurdam ɗam muusi Mimi Touré haalani hen hande courant ji seeri Mimi Touré haalani hen hande ndiyameje heewi inondation ji Mimi Touré haalani hen sutani konngudi haali koma wasa tottede poste nde fuɗɗo darade ina ñiŋa jikkuji ɗi ne foti ƴewtede hande darde nde ƴewte yimɓeɓe ɓuura dañde darde joom e fulla yo Allah waɗanen jaame kisal hokka en sutura hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko yiiɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka altine hande tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra ko Mansour Sow waɗa sate wondude Ibrahima Thiombane